ba hande e Caaroy galle Siley Sall so sukaabe ndulumaaji disnondirde e habaade luural yiiti nyaamoji e ƴiƴam ko gandal ndeki ittata luural ko kaldigal ko ɗum sembini ngu nyalngu e coftal duubi caru ala ko jibinani en basal nde jonde hay goto ha nani jogitanaade ɗum namdal debbo e gorko suka e mawɗo nangodirene hulde peeral goto fof nafa ngo wuro no geppendal e kolangal ɓiɓɓe ndulumaaji jananama ɓamtare ala ga kawral en majjani ɓamtare heɓoto ko e dental kawral yummo dental heɓoto ko e disnodiral mawninen cuusal e caasal yiilade paamodiral bandiraɓe ala ko donkanten so en gardini pellital mawɓe wuro sagataɓe jeunesse sukaɓe dental ala ko addani en so wona kutodiral kon ɗo pellon ala to nawrata en so wona caggal coftinen gotodiral beele keɓen ɓuural fuku e mago ene moƴƴi kono to won gowrondigal dental pellital e liggey yo won calɗingal pellal bandam hoto gunɗo e dental mbiya ma gona e gonɗal ha gadda hen wonde ka torodal mamin gandina dental amin mo kala mo ina arda e ñeñagal min joñata ɗum ko caggal rende sarɗine ɓamta dental ngam gaddade needi e kuuɓal so en certani e luural ndulumaji en nanata dañal holko goyata ndulumaji a deƴƴani goyanmi komi yarama hatanteɓe ɓe hono muyen weeɓani kamɓe fof koɓe rambalɓe ɓe nayiwani ko adi ko ndaw baydi batuli jaaɗo artani yumma yeewal soƴƴinde fotani darnunoɗe duɗe jencinirɗe gande men ɗe puuyani taw ganni e coñce men o joñani baydi binoɗo ndulumaji ko wuranmi bonnani pinal e maggo mami nannu yaltani añɓe heddi ene jalkita golle ɗe pewnani seydi ndaw ɓayda artani mantudema mi haɓani hono ma en garino kono jeehi ko leelani ala sen si sawande mo gacce sawani ndimagu e makko hay yawmo eggani ligganade wuro ma amani safrir juma laabi ala hen ka dillanani jaaɗo no woppi sukaɓe ɓe diwani salndu heeli tawi wuɗani iwonde sa yi taw ruylinani wuram ne waya daƴƴani duuɓi ɗiɗi pawɗi lebbi ɗi kewani añam leñamaɓe ndeeli ɓira ɗam ɓe pendani dem aliou bocar dawi joftani aliou piyaɗo ha maayi koreji tinani jangguinɗo pular riwti majjere ko leelani juɓɓinɗo magoji ganni woppani dariɗo fetti fuku nde polgu goɗɗo nawani liggiɗo e dental nde caɗele newnani ndulumaji hoto woy jarani ɓayde bofoɗe dune gontani lomto ɓeɗo sattani golle mabɓe ha ceyi komin jokkoɓe ngamani yo gene wallu daraniɓe ɓe jammani dental ndulumaji oɗo jimo oɗo wiyete ko Dembil Sall koye sukaɓe feɗɗitiɓe no fewi e nder ndulumaji o jeeya to banggue jime walla poyemaji ko neɗɗo kadi tinniɗo no fewi e daraniɗo pinal e jangde pular ɗo e ndulumaji bawɗi welitare tungi bawɗi welitare ɗambi bawɗi welitare cerkiti Afrique ha Asie hongoɓe dadi hay to Amérique dahanoɓe kimbal mumen iwi Namibie e kalfandi bota haɓiti bawɗi welitare otti bawɗi ollitare cerkiti Europe waw ndolago holliri e jaggidde Afrique e Asie ɓe jirodiri ɓe pecci Bismarck to Berlin wi peccen Afrique taw en kaɓani Jules Ferry wi Europe naɓe fodde men ko findinde kuyɓe ɗaniɗo to Afrique e Asie Europe pinɗo hutorto ko piggal guyka e kalifandi e findinde ɗaniɓe ɓe culmaki namdimi so o pindinowo ene fini ɓe darni ko kisne jimandi e horde ngaalu Afrique e Asie ɓe ndawi Afrique e Asie kaptorɗe jogaki ɓuraɗo doole fippoto kono polgu ene yaawi kono nde bawɗi wellitare fi ko yontande hesere dari e yidde hebde hoore mum ko yaaci ko mbaadi hare kesiri ɓe kolliri to Asie ko Sanyanset Mao Chiang Kai-shek e nder Siin dari e hollirde ko mbawi e nder en ko Manma Gandhi feññini ko andi gorko newinoɗo e gurdam mum jeyɗo wonki mum e wallide guindi mum
bawɗi welitare pi sangande kuruma fiɗɗi juuɗe gaño e gana mum o wi African unity ma jimandi arta e Afrique mum jumo keñata wi working together ma Afrique yowito e andu mum Lumumba Patrice ko darennade ligganade Afrique mum wadde ko yaawi seya fewji wango mum mboyi welitare wi fi sangande Léopold Sédar Senghor Aimé Césaire Léon Damas jaltini to Paris jaayinde nde titode mum salade en hani tubak faray se hoore mum seeki ha laaɓi nde ala ko ɓe mbawi mum ɓe mbi neɗɗo ɓalejo fota andude fodde mum Cheikh Anta Diop mo windere majjata golle mum kam sakti pine ɓaleɓe o defti mum o andini windere ɓalejo ko joom pine aadaji ɗi ganni tawrita num Afrique ko yumma aada e hoore mum mbaggu welitare tongi sangande laati koyɗol matandi liggede ɗum to Amérique mum o hoyɗuno ko guila Mississippi Georgia ha New York ɓalejo no wellite nokku mum o hoyɗuno ko neɗɗo ɓalejo no watta ñawrede bonande mum taw wona nguru ɓandu mum ha ceyi o bardaɗo miijoji mum kono mo windere yeeɓi hande golle mum mbaggu welitare tongi sangande déclare to yaltini Mandela e kaso mum Nelson ko dariɗo e wallude guendi mum pirtuɗo galle mum e faabade leñol mum ANC naati e koto sak ene yolta uddi mum yo laat kawgu ɓaleɓe e dow andi mum dental ndumaji eyyi ceerno Dembele a jarama no fewi ɗeɗo jimi badde fayida e holko jiɗɗa haalde joni huccinde wajowuji walla ko fewre pelle pular gonɗe to France ko adi foof musidɗo Saydou Ba a jarama mbiyanmi hande ene wayno haare nde kaɓantono ɗon ha minen sukaɓe ndulumaji min naati hen en puɗɗima ɗum folde saabu ɗum ceerno Murtuɗo Diop ko hande dawtuɗo e wuuro he o kanko e hoore makko o teskima darde Fuutankoɓe wona ndulumaji naaɓe tan e ngal ɗon ballal sikki ala mi gasnata tawa mi waɗani jettor kuftidinɗo ko wayno Cheikh Oumar Ba en ɓe ganduɗa golle mumen newni abbade min e mumen saabu ko bandaji gaddanoɗon ɗo oɗon pammine min oɗon ƴeewa nanude min e pular addani min jogade softede